du bi jël la ñew tudde ma ko may gore ma joni ko mi voyage ko at bi gore ma bi fada do joni sala bata dama ko fitam jiku berne ma nem to ko hakkum hadi min non awdum do wata masude kango o gorejo ma do wata wonde do ma yo do mi yo do me wata wonde do afami mi e gorejo ma me wata wonde do an e min e gorejo ma me wata wonde do gorejo ma on na o mi jombi abbo mi yewte min go na gorejo ma o mi jombi min ko ami jombi ko am mo ma be okkilam na gore ma be de sa ina wata wonde pa gore mabe accu yalta fi Allah accu yal bama min ma may yalta ma biya mi yalta nam bama jenta yab inna yalta ma bi yalta nam bama jenta la fi Allah ni ka wono be radike mo kama be ko fi du wari so wari woni do ida andi ko no be yalta nam to go hande sira dama andu ko so wodi guradi mo min non mi wata sippo do wata wondi do mi frenal ma dum o do min am wata dum do ko wata dum min ansi da waawi min mi wawata ɗum fenama de ɗum ko mi takkanta kono ɗum no fewi min e makko en wawata wonde ɗo min ko ammi jombina kam de na fi Allah hon sino fala ko min goye min mela skuru yagal hay suko ka toilet woni makko won don mi ala hay skuru yagal min wawata wonde ka suɗɗo waya mi wawata ɗum ɗo fes min mi wawata ɗum mi jaɓata ɗum ɗo fewi ɓiɗɗo debbo ni siko gorko no mi jaɓatano ko wandutoɗo ko ɓiɗɗo debbo ni so raɗama woni yaasi o ari o haalallan ɗo tumi inni mo amminni haalaɗo o indilan wo o ala nokku ka wona mi tayle mi wawatamo accutude o yalterani yaasi minni joni yo aro o wona ɗo ha ñande artuɗa wo mi haalan sa jaɓi o wona sa jaɓali o wonata kono bama faamu fiyalla accu mo mo hes ko tan no réparira pijiɗi mo orange fi yo yiltito ko maɓɓe fi Allah est-ce que abbo mi expliquera ma est-ce que ɗa hooli no ko wona une jour ki ɗon wawata wonde ɗo 5 jours maɗo une semaine so ɗin ɗon timmi are wawa yiltitade mini meɗen yettanimo garanti ɗum yettanimo garanti bama so waɗaɗi ɗum waɗay bama min so waɗaɗi si waɗaɗi ko ɗaɓɓay solution go par ce que mi wawata wondude ɗo il y a pas de problème fiyalla elle a reçu des yeux maintenant balo na kamba non lani wallahi may lotoɗa mbosama ɗuɗa gaz quoi ɗum noon moƴƴi Allez, Sina. Ouais, ça va très bien. Ah, comment tout là? E kenki mi ari goni landi ketima. Mais non, ari a majidi. Non, franchement mi ardo kadi. Ko burlan déjà retardude la fuɗɗi santé ɗandi dow ga ka. Donc ɗum yehi toon kadi tawi ɗandi affaire ko sa soodi leydi dow ga ko probléme on konto. Non, non, woni problème. Donc a leydi mi fuɗɗike perdude ndi quoi disons. Ouais. A fami. Mais ça va quand même. Ça va, déjà c'est réglé donc Dieu merci. Bernande wali kadi. Kali Sina, ya grand. Wallahi grande. Dar la yada ka parti ma leydi. Grand wadi tamma on ko kare ɗo de. Am joni bayji maɗi yimoɓe si photo bayji ko waɗɗa kon ɗo ko wa. No accu indema nde wanindira wallahi billahi tallahi andi ko tan gonko wa kono andi an joni wodi petto jammiti koye kali Sina sabu ma andi tila o ɓe Allah mais ɗandi pijidi na tagaɗo ɓe nayi na jablutugo ko fuɗɗiɗa ɗon à chaque fois quoi a faami donc ɗum waɗi joni hakkille ñeboli donc andi yandu na inigo ko yawgol heɓoyangol tum mais hakkille maɗen koye boliyata ko ata c'est beaucoup mais e kadi ko majjondirɗen kon kadi koye hawayodi perdi WhatsApp ay kuma goma Linda Balejo ɗo yotude non mais en fait mi perdu téléphone mi perdu WhatsApp ma andi kon tan même temps accude yewtugol ko amini makko mais grand ah ouais andi ɓaye ɗo kanko mbo wondi o kanko meilleur partenaire joma 15 jours kamɓe wondi nini ƴawride joldi ɗe ko liyeji fof kamɓe ɗiɗo mi fenantama de grand fi jew naccu ala ngol mais ma yaari ayena hoorema wallahi ko kamɓe wondi
nini ko poda kala ko be ye ko Kenzo e linda wona wakkidede minuma Kenzo linda jam molla yodde may mi alima programme molla marde ko wonde copine ma ko yowda be wonde minuma nini sey jinkun be wada mista mi falaka do manago pijigo tawata nyara na ara ko fausse information quoi grand mi wata ma fenande sey mi ala ni ma c'est parce que la nganduma afamude min piji buyno do wada ni lang wono ko luban dalam pantalon jima pare man wata ma yegitandu wallahi ko kambe wondi grand fenanali ma de linda acca ko accete ko fo jokka partenaire jam o moy o jokka goddo go mais wallahi mi ayno ko chambre makko mo walde mum kanko e Kenzo wondi grand pour ton information ça andal mi andina ma de merde lando tum baladi déjà ari ay mouvement ko quartier grand ko kambe wondi Kenzo jokka ko piram bi gal woni no dewgal goy parce que linda ko mako woni ko to ngoni walde nokku goto woni chambre goto fenanal ma goto be woni do quartier do be woni grand tum na quartier do relation mabbe on go suudaki fop no andi relation mabbe on grand fenanal ma de dum non darno dum annora ko dalla kam le godum dandi la non ka no la nganduma ni mangiri ko kifo ngol ka la ngandi dum do lesto mbe ok grand wattay bawo ma ko azere de quartier do ka e do baade jon kono de yidirde no e de grand wadi numéro ma ndo jo numéro ma den ko parce que min kala arde aka yayira be ando minuma nini subhanallah ko so biya be nyoy be borno to grand ani lanka no mi date message grand lesto mbe jon ene Maimuna kono faala mi yewto ha joni fiyo gorejo ma fiyo nunni fi wonno anda ko an apini mi ya tawa golle an parce que ja ko ko moni resitande mo nyande fini weeti o ala jentade la ida landitade la kadi ha joni fi hondum kadi kono mi hala ma fi gorejo ma kono bama mi hala ni ma ko do menni so e wata moradade wala ka wona dai fedde do minna mo yaltu ka nder suudu ga o yaw inna joni jama fop mi do radi mo mi do yaltini mo ka an ko do mo hotta ko rade non je ne accu mi walla ma gonga la yawde golle hakkunde Allah simi tawtimo do na ko sikuda ko parce que mi walla ni ma mi halanta ma go hala didi tati hande kadi fi dum do on mi da fi goddum go me dum do mi accirini kadi bama fi Allah accu kadi accu famondiren ka bama kadi accu famondiren fi Allah golle to mo ada wa ettude debbo fewndi do goddo adda kama anda programme makko ma ko gure tan cuudi kayno he sana sambur goto marde ngal jo wona do heba ka wona min mi wawata inde debbo fewndi do ko jombe mi werna on mo mama be no wuuri selli si problème yalto dum ko min do ni inde ko min kude mo bibbe fama nan kadi ko bama kay daaro non nodira mama ko be bama mi laway moradade kan bama o inde joni o ya inna yimbe ben mi wo modi awo meden rani mo kan gasi misam mo joni wada mo misam kono wadire nya ko so o doy wadirte ngan kadi mi do ay ferde gore jando mi rado mo min yalto ka suudu kan wata dum non de gore jando de bana mi fel non tigi mi wata dum rado goddo kam an ada pala minata nder ton ka nata barande ton parce que sa yaltano minata eno quoi dandi andi mi jomi sanzali da woli dum dandi a jomi mi sanzali habi kon wadi kon fala ne anda kon fala kon ka déjà mi andi ka yomboni nder to quoi ko wadi ne vitina to gol fita mi crée un problème fala di ko gorko wonto nganata ne ok en fait sûrement labani lan ko gonga ko minani ko ne labani lan ka nyande be nyande da voyage ka dana di iPhone do ala tam bay mi ala tam sila ni ko da sinjo ko ko ndira partenaire jango ne de jon me bi mo yide na do yidi ndir ne mo yalo attends kabila est-ce que la suti lan ko la da way wol dara tapalla hey kan billahi wallahi lawa ma wadde masibo kum dari doni hey kan
pi soluji saduma ni kisenga batajun la hala madala lango dungo kasi kude kaombo he kange ni la sofi da buru magui sofi da buru magui apiena la hala madala lango dungo negui ka kun fala la hala maduma na de anya nga yatsa ku da ba do kwa ni mamira ni